Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sakiraɓe wondaɓe Jaygol Placo TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fou. Ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna. Hande bo en lortoke ɓe tindinoje meɗen. Tindinore nde mi waɗi ha mi tinna en hande ɗo, mi waru on ha mi holla on dede ko larani vidéo ji ɗi min gatta. Mi yiɗi mi holla on dede no min garata vidéo ji man e no min kebrata e vidéo ji man e dede pays ji lesɗe ɗe ɓuuri waddango min ceede ha dede vidéo ji min gatta. Mi tammi on andi to goɗɗo ɗo mari chaîne YouTube je hoore muɗum ɗo waɗa to ha hewti niveau feere, YouTube may ɗo waɗan ɗon yoɓa ɗum e ko nandi be majum. E alhamdulillah be soutien dede je kokkuɗum min, on ɗon supporti komin gatta ma, on ɗon dara ɗum, minon bo ha min kewti dede niveau may ɗo warti YouTube ɗo yoɓa min e dede komin kuwata man ɗo. Mi hollay on lesɗe dede ɓurduɗe waddango min e ceede, e nonnon bo mi hollay on lesɗe ɓurduɗe larugo vidéo ji amin nder lesɗe ɗarayɗe vidéo ji amin e ko nandi be majum. Mi tammi noon mayɗo ɗum fottanay on, onon fo to daari kala mo laari pays muɗum ɗon nder pays ji ɓurduɗe larugo vidéo amin, mi andi noon mayɗo ka seynay ɗum. Dalila mayɗo mi wi accuwa mi wara mi holla on dede tindinore mayɗo heɓa daron onon bo dede sakkuma dede ɓen marɓe maranɓe haaje créugo YouTube, hamɓe bo ɗum ɓedda dede encourage ugo ɓe heɓa hamɓe bo ɓe créa ɓe gaɗa ko waɗugo ha ɓe kewta niveau ji e YouTube yoɓata ɓe ko nandi ɓe majum. Non mayɗo mi waɗu vidéo mayɗon kam heɓa ɗum encourage yimɓe, mi heɓa bo mi holla on dano min kebrata e onon balli min on ɗon dara komin gatta ha ɗum hewti noon mayɗo ha warti YouTube mayɗo yoɓa min, min kolla on dede sewo amin, min gettiri on dede be maka. Amma hedde ko mayɗo mi yiɗi dede kala on daro vidéo ɗo fu jotta windanami less babal commentary wiyami diga nokkure ndere, diga wuro toye ma bo diga pays toye o larata vidéo ji amin. To Cameroun gonɗa ma a wawan windango min Cameroun wuro kaza to a yiɗi. To pays feere gonɗa bo nder pays ji Afrique ko pays ji duniyaru ɗo fu a wawan windango min an ɗo daga lesdi kaza a larata vidéo ji amin, heɓa min pamake yo. Wodi pays ji feere ɗo on tawan to min limti ɗo a tawan on ɗon dara vidéo ji amin may, amma on tawan pays ji man ɗi ngala nder liste dede lesɗe ɗe min inni. Ko waɗi ngam laroɓe toon mayɗo ɓe ɗuuɗai ha wane, kanjum watta ɓe gaddata liste may ɗo. To min giɗi on bindana min less babal commentary heɓa min pama dede lesɗe goɗɗe laroɓe vidéo ji amin dede ɗe min anda fo. Min ɗo reni dede commentary ji moɗon, on mbawi windango min dede ɓen wonɓe Cameroun on mbiya min diga Cameroun e wuro kaza ma bo région kaza, dede ɓen wonɓe lesɗe feere bo on mbawi windango min daga pays kaza e ko nandi be majum. Non mayɗo ɓedday seynugo min, fottanay min, mi andi onon bo fottanay on. Dalila mayɗo ta en bonne wakkati en nasti dede ha YouTube studio heɓa dede mi tindina on tindinore man ɗo. Jotta nda mi wari mi nasti nder YouTube studio banni ɗo, mi tammi to on daari dow ɗo déjà on daray min ɗo mari nda nombre abonné je min mari, min ɗo mari 7166 abonné, himɓe je abonné ha chaine mayɗo. Alhamdulillah en andi dede no ɗum fuɗɗirno diga seɗɗa seɗɗa, mais be wallinde moɗon ɗon daran ɗo supporti komin gatta mayɗo on daari déjà ha ɗum hewti. E nonnon ko larani to mi warayno mi nasta ɗo, mi nasta babal vidéo ji, alhamdulillah vidéo ji ɗi min gatta eɗi keɓa views, yimɓe ɗon dara vidéo ji may sosai, miɗo lara commentary ji moɗon ɗuɗɓe nder moɗon ɗon gaɗa commentary e like. Nda vidéo ngol min gaɗi keñalngol heeɓi ko watta commentary 50 e jeeɗiɗi e ko nandi be majum ni. Mi tammi on daari vidéo ji luttuɗi may ɗi pat maji nda dede kuje ɗo views je ɗi keeɓi, nda commentary ɗo 63, nda ɗo 64, nda ɗo 45, nda ɗo 77 commentary e ko nandi be majum ni, ngam mayɗo miɗo yettira on be maga. Yawa dalila man ɗo jotta en mbawan yahugo en nasta ha mi holla on dede pays ji ɓurduɗi larugo vidéo ji amin. Mi wara mi tokka ɗo, mi wara banni, mi wara mi nata nda ɗo dede babal pays ji man ɗo ɓurduɗi larugo vidéo ji amin man ta mbiɗen. Mi tammi on daari nda dede pays lattiɗum arandejum ha larugo vidéo ji amin ɗo ɗum dede lesdi Cameroun. Cameroun on hayri wononi ha babal arandewal numéro 1 ha larugo vidéo ji amin ɗi min gatta ha YouTube. Deuxiéme may ɗo sey lesdi Nigeria hayri on woni deuxiéme ha larugo vidéo ji amin ɓurduɗe larugo mi yiɗi wiugo. Troisiéme may bo sey lesdi Centrafrique, République Centrafrique. Tokkundi man ɗo sey lesdi Gabon, daga lesdi Gabon bo sey États-Unis d'Amérique, yimɓe lesdi Amérique hamɓe fu ɓe ɗon dara dede vidéo ji amin ɗo ɓe boɗɗum. Tokkundi man ɗo sey lesdi Congo Brazzaville fu ɓe ɗon nder laroɓe vidéo ji amin nder ɓurduɓe larugo. Tokki may ɗo sey Sénégal, lesdi Sénégal fu ɓe ɗon nder ɓurduɓe larugo vidéo ji amin. Tokki may ɗo sey lesdi Benin, lesdi Benin fu ɓe ɗon nder laroɓe vidéo ji amin. Nonnon sey himɓe lesdi Côte d'Ivoire, sey himɓe lesdi Algérie, sey himɓe lesdi Espagne, sey himɓe lesdi Ghana, sey himɓe lesdi Congo Kinshasa. Mi tammi en darino Congo Brazzaville ha dow nda Congo Kinshasa, sey himɓe lesdi Mali, sey himɓe lesdi France. Mi tammi on daari dede seɗɗa nder lesɗe laroje vidéo ji amin, ma bo mi wiya lesɗe dede ɓurduɗe larugo vidéo ji amin. Na ɗum lesɗe tan, miɗo matina ɗon lesɗeji ɗuɗɗe, isin misalu nda Sudan ɗo, Sudan fu ɗon nder lesɗe ɓurduɗe larugo vidéo ji amin. Nda Chad ɗo, Chad fu ɗon nder lesɗe dede ɓurduɗe larugo vidéo ji amin. Nda Royaume-Uni mana Angleterre, himɓe lesdi Angleterre fu ɓe ɗon dara vidéo ji amin. Nda lesdi Italie fu ɗon dede nder lesɗe ɓurduɗe larugo dede vidéo ji amin. Miɗo matina lesɗeji may kam ɗe ɗo ɗuuri, nda dede nda Emirat Arabi ni dede lesdi Dubai ɗo hamɓe fu ɓe ɗon nder dede lesɗe ɓurduɗe larugo vidéo ji amin. Miɗo matina lesɗe may ɗe ɗuɗɗe, mi fotai mi wiya mi tokka ɗe pat maji, sey to mi holli on mi limtani on on daariɗe.
amma ɗe pat ɗe ɗon ndara vidéo ji amin ɓurna fof famɗi lesdi ndi ɓe ngala ndara vidéo ji amin ɗo ɗuɓɓe nder moɗon pays feere feere on ɗon bolwanami dede komin ganno vidéo salingol on mbinoy on ndara pays moɗon on ndara pays moɗon amma miɗo mati on jotta to on ndari par exemple ha lesɗo ha ɓe windi autre ɗo ɗum ɗo hoosi ko watta ɗo tomi cappanton on ɗo on giyan 12,6 to ɗon ɗum ɗo hawri lesɗe ɗuɗɗe dedi laaroje vidéo ji amin amma ko waɗi ɓe gaddayi ɗe lesɗe may ɗo ɗe ɗo ndara seɗɗa ɗe ɗuuɗi sey ɓe kawri ɗum tan ɓe banginayi ɗe sey to ɗe kewti de point feere nden ɓe bangina ɓe kolla de nda ko lesɗe man ɗo ɗe ndarata min tan mi on ndaari nder seɗɗa lesɗe ɓurduɗe laarugo vidéo ji amin ngam may ɗo min ɗo sewro be maka min ɗon getta on ngam may ɗo kala ha gonɗa hakkude lesɗe ɗe mi limti fo to Cameroun gonɗa ko Gabon ko Nigéria ko Amérique ko Congo ko Ghana ko Benin ko Algérie ko Sénégal ko Tchad ko toye windan min giɗi a windanamin les babal ko min tigi a wiya min vidéo ngol diga lesdi kaza on a larata ngol non may ɗo ka ɓedda e fortango min jotta to en lortoton en garay ɗo bo nda deydey ɗo bo ko ɗum nufoto himɓe deydey marɓe duuɓi ɓurduɓe laarugo vidéo ji amin jotta exemple nda 13 ans à 17 ans hamɓe ma ɓe ɗon ndara vidéo ji amin ko watta 2%, nda 18 ans à 24 ans hamɓe ma ɓe ɗon ndara ko watta 37%, c'est 25 ans à 34 ɓe ɗon ndara ko watta 38%. miɗo matina 25 ans yahugo 34 ans hamɓe ɓurdi laarugo vidéo ji amin nonnoon diga 35 ans yahugo 44 ans fu ɓe ɗon ndara diga 45 ans yahugo 54 ans daga 55 ans yahugo 64 ans e daga 65 ans yahugo ha dow de ça veut dire que de yimɓeji duuɓi man pat ɓe ɗo laara de diga fuɗɗi ɓikkon pamaron ha yahugo dottihen pat ɗo ndara de vidéo ji amin nonon ko larani nda ɗo ɗo ko nufoto be majum worɓe ɓuri laarugo vidéo ji amin no ɓe ɗo ndara ko watta 94%, rewɓe bo ɗo ndara ko watta 5,7%. ngam may ɗon pat moɗon min getti on worɓe e rewɓe fuu laaroɓe de vidéo ji amin sey ko larani banta mi wi on mi tan mi hollugo on pays ji ɓurduɗi waddango min ceede de nder vidéo ji amin ɗi min gatta may ɗo masalan man mi wara mi wara mi nasta misalu ɗo nda pays ji man ɗo mi tan mi ndari nda pays ji man ko on giyan bo mi ñukkini de ceede ɗe ɗi gaddani min may kam on andi haala ceede kam ɗum hunde nde sirri se on gaɗa muyal kadi noon ndara pays ji man tan ko on giyayi nombre ceede man jotta nda États-Unis d'Amérique yimɓe Amérique ɗo ɓe gonayi hamɓe on arande en ɓurduɓe laarugo vidéo ji amin kam amma lesdi Amérique ɗo hayɗi on ɓurdi waddango min ceede ko waɗi ngam yimɓe laaroɓe toon may ɗo to goɗɗo yimɓe to ndaari toon may ɗo yoɓugo may ɗo ɗum ɗo feerindiri be to goɗɗo laari ha de pays ji meɗen Afrique toon may ɗo ɓe ɓuuri yoɓugo en ɗo mari laaroɓe toon may ɗo ko ɓe ɗuɗayi wane bo amma bo hamɓe on ɓuuri waddango min ceede yimɓe lesdi Amérique ngam may ɗo min getti on sosai min ɗon gelo bo on continue on ɓeddan laarugo vidéo ji amin ngam min getti on sosai lesdi tokkudi se lesdi Cameroun hayɗo noon lesdi ɗiɗaɓri de lesɗe ɓurduɗe waddango min ceede tokkuni lesdi may ɗo se lesdi Nigéria hayɗo noon tataɓri to tokki may se lesdi Gabon yimɓe lesdi Gabon min getti on e yimɓe lesdi Nigéria man fuu e Cameroun nonnoon lesdi tokkudi e lesdi joyaɓri ɗum lesdi Sénégal ndi min goni ha muɗum lesɗe joyi ɗo kanje on woni lesɗe ɓurduɗe waddango min ceede yawwa ba mi wi on ko min kollayi on bo ɗeɗe ko ɗe gaddi may ɗo mi tan mi on ndaari ngam may ɗo min sewrake be maka min getti on onon yimɓe lesɗe ɗe e de lesɗe ɗen ɗe bangayi nder lesɗe ɓurduɗe waddango min ceede onon fu min getti on yugo de no on ndaarita vidéo ji amin ɗo mi tammi yahugo yeeso ɗum tammi évoluego lesɗe moɗon bo tammi nastugo nder majum may ɗo ko larani de vidéo ji may bo alhamdulillah kanjuma ɗi ɗon gadda jotta to mi lortotono e babal vidéo ji may ɗo mi wara mi holla on gotol nder vidéo ji may ɗo ko seɗɗa nder maji exemple en mbawa en sufta n'importe ngol vidéo fo en mbawa en sufta nda vidéo ngol to mi warayno mi holla on de no ngol waddiri may ɗo amma hedde ko may ɗo mi tammi on ndaari vidéo may nda komi publie vidéo may ɗo ɗum ñalɗe 9 ko sali ngol waɗay ko ñalɗe 10 komi publieri vidéo may ɗo to mi dirtoto non less ɗo mi wara de vidéo may ɗo nda ko ngol waddi ko watta 9,79 $, environ 10 $ ko ngol waddi nder balɗe 10 ɗo may ɗo ni komin publie vidéo may ɗo 10 $ ɗo bo ɗum waɗa ko watta 5,000 yahugo 6,000 de francs CFA na on ndaari alhamdulillahi eɗum mari eɗum mari bote yawwa kanjum watta min ɗo toro on onon bo min ɗon gaɗana on vidéo ji ɗiɗo pottana on ɗon bo toro be maji kabde onon bon ballitomin ɓe partage go vidéo ji man e lien ji man heɓa sakkiraɓe ɗuɓɓe nasta ndara heɓa minon bo min keɓa hunde feere je min ballitorto ha min gaɗa ko waɗugo kadin ko larani connexion e ko nandi be majum minon bo min continue waddunoygo on vidéo ji feere
mi tammi on laari sakiraɓe ngam mayɗo min getti on ɗo on seɗɗa dede je mi wi accu mi wara mi holla en mi tinna en dede no ɗum salorto heɓa onon mangi on be gite moɗon heɓa ka ɓedda encourage gon musamman dede ɓen maranɓe haaji créugo chaîne ji YouTube hamɓe ma haɓe puɗɗa heɓugo dede no ɗum warete miɗo matina bo dede to wot maranɓe haaji créugo chaîne ko ƴamugo no YouTube may ɗum watta no goɗɗo tokkata laabi ɗi tokkata ha warta YouTube ɗo yoɓa ɗum wawai dede matugo min tammi on tindingo to anda no créirta ma wawan matan min mbawa min créana ɗum chaîne YouTube kambo dede ni ha hewta niveau monétisation muɗum ha ɗum fuɗɗa yoɓugo ɗum mi tammi on pamani min sakiraɓe miɗo matina bo nder balɗe garande min ɗo programme dede ko larani haala créugo chaîne ji man ɗo min mbawa min gaɗa formation ko larani no ɗum créirta man hani hewta e matsayi ɗum goɗɗo hewtata kamma ɓe puɗɗa yoɓugo on min taskano on kujeji feere feere sakko ma dow to min kewɓi min kewti dede abonné na min kewti 10 000 abonné gam ha joni min kewta 10 000 abonné mi tammi to dari min ɗo mari 7166 abonné gam mayɗo e ɗum lutti seɗɗa hedde komin cikina 10 000 abonné to min keɓi min cikini 10 000 abonné ɗo min ɗo mari dede dugayere waddangon kujeji feere feere gam mayɗo min ɗo toro on mo abonayno fu habda abona e on dede on abonunoɗo bo habda partage lien ji man ɗo heɓa sakiraɓe dede ɗuɓɓe nasta ndara giya dede tindinoje ɗe min gaddanta on tilimde gam mayɗo on jarama tan villa on be surutu derrawo moɗon Adamou Haruna bami wi on ni kabde gaɗane min commentary on mbi'amin diga pays toye ma bo diga wuro toye on laari vidéo ngol hande on jarama. Assalamu alaikum.